En njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, tawa waɗiri ko no welira. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon he Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalgu padaangu ngu wona kaytoowu. Musidɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, on koofnaama koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. Geno moƴo newnani en hannde ñallal 22 lewru colte, woni ɗiɗaɓuru, hitaande 2021, artude e yeewtere men gosoraaɗo seerata e laawde. Nde waɗanta en laamtooro Sal Abdul Tokosel mo Ndulumaaji Demɓe, Alhaji Aali Ba mo Ɗalhaya e Jeejeengo Takko Wuro, e miin giɗo mon Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Tonngoode 07 63 44 23 79. Musidɓe tedduɓe, konngol ngol ɗoofortoo ko ɗo e Añam Pante e nder ngenndi Waalo Fenndo. So tawii welii Geno, wonata tiitoonde men hannde ko laamndiiɗo e laamndaaɗo. Ana joganii en kaɓirɗe dowrowe ɗe. Abbas Malal Abbas mo cuuɗi men Ndenndoori. Ngoga sengo joganii en kaɓirɗe ko giɗo men Aminata Siré Basumel Bandu Boolo mo Seeno Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Gaaci belɗi duusooji yeewtere nde ko e teddungal giɗo men Baaba Ndongo mo cuuɗi men Fannay Ndooro Galle Allah. Musidɓam tedduɓe, en ñaagiima Geno moƴƴo nde waɗanta en jam, cellal, kisal e ɓamtaare e nder winndere nde. So tawii en ngartii e tiitoonde men laamndiiɗo e laamndaaɗo, waasataa ma en ngaddu heen ko teskiɗen ɗo e nder mbayla men he. Ko adii ɗum, gooto e musidɓe men ene laamndii en, so en njiimaani ɗo e innde, kono ellee ko Ceerno Hamidou wonnoo. O wii omo nana ene wiyee ɗakka ɗaara. Holko woni ɗakka ɗaara? En mbaawaa wiyde konngol ngol ko ɗum ɗo firi, kono aɗen mbaawi tottude so tawii en nanii ngol, enen ko ɗum addanta en. Ɗakkude ko huunde anndaande, ɗaarde noon ko huunde anndaande, kono geɗe ɗe ɗiɗi ɗe ngonaa keewɗe huutondirde e mbaadi ngootiri. Ɗaargol tesketee ko to bannge ndiwri, e ɗakkugol noon ko ittude huunde fawa ɗum e dow goɗɗum, itta feere lomba ɗo hakkunde ɗo, ko wayno ɗaccere, jaggondira geɗe ɗe ɗiɗi, walla so ɗum alaa, o itta ko wayno fataraare, bagi, o fawa ɗum e dow bagi goɗɗe, bagi goɗɗo tawa ne waɗi wuddere, ceekol, o fawa hen haa wirna ɗo seeki ɗo, o ñoota saraaji ɗi, ko ɗum wiyetee ɗakkere. Jooni noon, so tawi ko ɗakka ɗaara, min to bannge nango, addantami ko ɗakka ɗa ara. Sa ɗakki ɗa, ko wonno yeeso mum ko ara, sabu a ñootat, cuuma seekande nde, wadde won goɗɗum ko ngaddorɗa ko jeyanooka heen. Wuddere njiɗɗa muɓɓude nde ene addan ma ko wonno sara mum. Wadde ɗakka ɗo, ɗa ara. Ɗa firti ko to woɗɗaani to ngonɗa ɗo. Ene gasa wooda ɓurɓe waawde yaññaade heen, walla sen keɓi ko ɓuri ɗoon ngartiren. Musidɓam tedduɓe, mbiɗen ko laamndiiɗo e laamndaaɗo. Musidɗo gooto addani en ɗo ɗee ɗo ceŋle. O wi omo yiɗi walleede heen e mbaadi gosoraaɗo seerta e laawde. O añaani noon ceŋle, o añaani conndi, o añaani goɗɗum. O yiɗi ko wallondireede. En salmini kadi wiyooɓe yeewtere nde gosoraaɗo seerata e laawre. Yeewtere nde ene heewi inɗe hannde. E ko ni musidɗo o addiri. Almuudo gooto ana yeewtida e ceerno mum. Ɓe mbaawi rewde e lobbuli keewɗi e nder nguurndam, teeŋti e geɗe ganndal, teeŋti e geɗe guurdigal, teeŋti e caɗeele aduna, teeŋti e ngoƴaaji aadee, teeŋti e giɗgol, teeŋti, teeŋti, teeŋti. Caggal nde ɓe ceeri e nden ɗon yeewtere, anndi Pulaar wii, "Noppi malaaɗi puɗata koye hoore malaande." Ɗum firi ko neɗɗo kaaldateeɗo waawa teskaade ko haalda ko, ko woni. O jooɗii kanko almuudo o, o micci e ɗeeɗo geɗe ɗe o yeewtidi e oɗo ceerno. O waawi teskaade geɗe tati. Neɗɗo e ley hoore nde cuuɗi tati ene mahii e mum. Cuuɗi ɗi fof ko ɗi desorɗi miijooji. Nduɗo suudu mooɓtantamo koko ɓenni e nguurndam, geɗe ɓennuɗe. Nduɗo suudu reenata ko geɗe gonaaɗe. Nduɗo suudu reenata koko arata. Jooni noon, alay sago so tawi neɗɗo jogiima saɗeende rutto. Kono fodde ko haalde oɗo ceerno ruttaade e makko, o laamndito, ene gasa tedda, wadde laamndal ngal ɓura yaaññeede, mbele gooto fof adda heen baɗal mum. Aɗen nganndi so tawi suka aani, o doganta ko mawɗo. Nde wonnoon mo adi ma e suudu, rentin ma jaalal. So tawi majjuɗo aani, doganta ko ganndo. Nde wonnoon ka annda ko gannduɗo waawi naftude ma. Almuudo noon so aani, doganta ko ceerno. Bannda men baasɗo so aani, doganta ko galo. Tooñaaɗo so tawi aani, doganta ko ñaawoowo. Kono eɗen paami, so tawi ñawɗo aani, doganta ko cafroowo. Jiɗɗo noon so aani doganta ko jiɗaaɗo. Musidɓam tedduɓe, poolaaɗo so tawi aani doganta ko jinngoowo. Sikke alaa, eɗen nganndi gulaaɗo doganta ko ɓuuɓol, kono ɓuuɓaaɗo doganta ko naange. Musidɓam tedduɓe, sikke alaa keyɗuɗo doganta ko ñamri, kono noon ɗum ɗuɗo doganta ko ndiyam. Sen mbaawi renndinde ɗee ɗoo geɗe, geɗel fof e ko sawndondiri. Wadde noon, kala neɗɗo ko o woni e nder nguurndam, so o yehii haa o ɗeɓii aande, o ƴeewata ko ceɓɗo mo o yaakori mbete wooda ko walliti mo e yaltude e ɗeen ɗoon caɗeele. Banndiraaɓe tedduɓe, sen njiɗii mbiyen suudu wannoondu miijooji reende ko yawti ndu. Ko ndu reeni ko heewi haa ellee ndu natti waawde reende ɗum. Ndu seerti e lewlewal e nduna abbito e niɓɓere, mbete hulaaka won ko jogori majjude. Ndu ɗo suudu renndu geɗe gonaaɗe hannde, hakkunde miccagol ko ɓenni, ko wona e ko arata, sahaa fof won ko ɗeɓata ɓoccitaade, haa ɗum ɗeɓa yerondireede e ko wiyetee ko ñaw jejji. Banndiraaɓe tedduɓe, ko araani ene heblane. Ngam so arii tawa jippunde moƴƴere, waawde reende ɗee ɗoo geɗe e nder nguurndam. Sen njiɗii tan ngartiren e wiyde fodde ɗee ɗoo geɗe ɗe guurɗo sippirta jamma e ñalawma. Aɗen nganndi Yero Dooro Jallo won ko wiino en e leñol ngol he saanga nde caɗeele peeñi e nder renndo ɓaleeɓe toon to hirnaange Afrik. O wi sinno wonaano gonɗi gitam, tawatno sumii kam nguleeki ɓerndam. Kono so wonaano nguleeki ɓerndam, tawanno yooli kam gonɗi gitam. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗum ngaanumma. Guurɗo seerata e aande, seerata e fewjude. Ko ɗum waɗi so tawi neɗɗo hawri e lajal, fulɓe ko haalooɓe, ɓe mbiya kaari maayi, wiya aha, ɓe mbiya feere boni. Wonɗo nanata wiye feere ñoli e reedu, ɗum woni joginooɗo eɓɓooje yahi gaynaani. Wonto nanata wiye kaari nawi heewndu laakara, won ko miijotono, won ko yinno waɗde, won ko yinno haalde, won ko yinno laɓɓinde, kono noon o yehi ɗum gasaani, nde wannoon maayde bettat. Ko wona ɗum ko wonni ko neɗɗo anndata, o annda ɗum ganndal yenaneede. Kono kadi fulɓe mbi, won ko ene wona e reedu ko esum hunuko. Won kadi ɗo teskuyaaji ngarata, kaalda e neɗɗo, o haala haala, a nani haala ka, a faami haala ka, aɗa anndi to ka ummi to, aɗa anndi ɗo ka yaarata ɗo, aɗa anndi to ka fayi to. Kono noon, haadi konngol ñaaƴata ko e hunuko joomum. Njiɗa sabbaade, fadde, mbele neɗɗo o rewra heen e ɗemngal mum, ngam ɓeydaade laɓɓitinde ko wona e dow mum. Ɗum fof ko e caɗeele ɗe neɗɗo hawrata. Wonɗo neɗɗo Ndartirte ko jogaaki, kono goram ndartirɗo mo o, o yiɗa salaade, wontana mo nganum mo. Wonɗo neɗɗo jogoto, tawi ɓernde nde rokkaani hokkude. O ñaage, omo sippira e ɓernde nde, mbele o rokkat walla alaa o rokkata. Kono wonɗo neɗɗo ñaagete, o itta o rokka, tawa ɓernde nde ne ñawi. O rokki, o wiyaama jaaraama, kono o yaadi e haaɓre suuɗiinde e nder makko, nde alaa baawɗo anndude ɗum so tawi wonaa kanko haali. Wonniiɗo neɗɗo naamndete ko anndi, walla ñaage ko jogi. Goram, fadde yiɗande mo laamdiiɗo o, omo sippira e ɓernde nde. Kori o ɗo ko ñaagi ko kam, no way yidde ɗum ni, eno mbaami yiɗande mo ɗum ni. Kori mami wuur, o wuura, haa gite njiida, kunuɗe kaalda, ñaame lombotira, ko eɓɓano golle. Wadde banda men, neɗɗo wuuri tan ko hakkunde somi e mami. Somi wuuri haa nde, mami waɗ ɗum. Wadde noon, sikke alaa ɗum ɗo ko nganum. E ngal ɗo laamdal ngal o laamdi en hannde, ɗiɗo cuuɗi tati, moftundu ko yawti, moftundu ko wona, dariindu e moftude ko arata. Coktirɗe ɗiɗo cuuɗi paljiriimo. Kanko o laamdiiɗo, wadde banda men, holno mbaɗeten haa mballondiren e makko, ɗee ɗo coktirɗe njiite, cuuɗi ɗiɗi cokte, ko woni toon ko heɓe naftore, ko ɗo de woni laamdal ngal. Musidɓam tedduɓe, laamdiiɗo o ko gooto e leñol ngol, kono laamdaaɗo o ko enen kala. Jooni noon, holno mbaɗeten? Kala jogiiɗo heen jaabawol, bisimilla makko yo neldu jaabawol makko e ɗowooɓe yeewtere men gosoraaɗo seerata e laawde. Cuuɗi tati nguurndam nani, suudu hanki, suudu hannde, suudu janngo. Neɗɗo o nani darii, coktirɗe makko nana majji, te nguurndam amnotaako so ɗi ngalaa. Banda men, hol feere njogiɗon haa wona coktirgal suudu miijooji hanki ɗi? Holi feere njogiɗon wona coktirgal suudu golle e miijooji hannde ɗi? Holi feere njogiɗon wona golle e miijooji e ndesaari ko arata janngo ko? Musidɓe tedduɓe, gacce ngiwe pucci, koote waɗɗiiɓe. Ɗum noon miijo ngo arti e mon, onon heɗotooɓe gosoraaɗo seerata e laawde, ngadde balle mon. So tawi ngantu alaa, kala mo ene jaabo heen, yo innito ko miin kaari jeyaaɗo nokku nanngam, miin yiyandam ko nii wayi. O tinno o waasa ɓurnude ɗum hojomaaji 3. O tinno o tonnga jaabowol makko e nder hojomaaji 3. Mbele mbaawen renndinde ɗin ɗon hojomaaji, ngartiroyen ɗum e yeewtere men gosoraaɗo seerata e laawde. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, maa taw ko ɗo tan njoweten yeewtere nde. Haadi noon ko nganumma ngadduɗen hannde, wonaani tan loowdi, kono noon ko ngoƴaaji gondaaɗi e nder nguurndam, ɗi gooto kala waawi yiytaade heen hoore mum. Aan musidɗo laamdinooɗo, bisimilla, en njettini renndo ngo. Gooto e men fof yo jaggu ko kañum laamda, jaabo heen fodde ko waawi. Ɗum noon, maa taw haadi gaanɗo seerata e laamdaade, seerata e ñaagaade peeje, seerata e yiɗde walleede. Ɗum noon, yo jokku tan kanko ne laamdaade, enen ne njokken e wittude, wadde haaɓre alaa heen. Konngol men Pulaar hannde e duusowol yeewtere nde ɗo senngo mbayniigu, Pulaar wi, ko riddunoo goral so dartaaki, ngal haanaani dartaade. On njaaraama.